lawol ngol tokkata mbila message ɗum gerɓanɗa goɗɗo ma bo message ɗum gewtuɗon be goɗɗo ha WhatsApp ko no ɗum neɓiri fou. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe fulɓe mi salmini on, mi jurake on kala ha gonɗon nder duniyaru fou. Ɗum min mo moɗon Adamu Haruna. E hande bo min gaddani on ɓe tindinore feere ko larani WhatsApp. Lawol ngol tokkata mbila message ɗum gerɓanɗa goɗɗo ma bo message ɗum gewtuɗon be goɗɗo ha WhatsApp ko no ɗum neɓiri fou. En nandi bana ɓawo ɓe gaddino to on gewtidi be goɗɗo message ha WhatsApp to ɗum waɗi minti 30 ni a wawata mbila ɗum, sey ni mbila ɗum ha maɗa tan amma ɗum winata ko ha mako. E minon bo min gaɗinoyi en biɗitol feere min keftani en lawol ngol tokkata ko lewru ɗum waɗi ko hitande ko duuɓi a wawan mbila ɗum ha maɗa ɗum wilo ha mako hanko bo a wala probléme. E ɓurna fou en giya joni to a yewtidi be goɗɗo hunde feere ɓawaɗon na sey to gaɗi on keeɓi probléme ko hunde feere nasti hakkude moɗon a tawa hoosi ko yewtuduɗon may o waɗi ko yerɓugo ɗum o yerɓana ɗum duniyaru nda ko min mbiɗi ɓe wane nda ko wane wino en ko nandi ɓe majum. To isin hulugo noon may ɗo ton gewtidi ɓe goɗɗo a wawa no ɗum neɓiri fo a wawan a tokka ngara mbila message may ha maɗa ɗum wilo ha maɗa be ha mako fou o fota heɗito ɗum ko no waɗi fou o heɗitittago ɗum. Ko bo goɗɗo wara o hosa o yerɓa message o yerɓanayno goɗɗo feerejo se wofa o yerɓana ɗum goɗɗo na hanko yiɗi na ɓawɗon neɓi se on numta kay na wane ɗo na hanko mi yiɗi yerɓango message to lawol ngol tokkata o wila ɗum kañum fo a wawan bindora ɗum ɗon. Ko ma groupe ɗon groupe ji ɗuɗɗi ɓe kadi yerɓugo kuje ha muɗum goɗɗo se hosa wofa yerɓa ha groupe may ɗo a tawa noon man ɗo suni yimɓe ɗuɗɓe. E to a hilitake noon may ko goɗɗo o wolwono wima groupe ɗo ɓe kadi yerɓugo hunde nder maga nden a hilitake a yerɓinga an tan foti itta hunde man ɗo. To koda ɗum ɓuuri no awa ko ɗum ɓuuri walde ko nandi be majum hedde ko woɓɓe feere en laara a wawan nasta jaha mbila ɗum dunaɓe probléme feere. Yawwa tangueji te waɗugo subscribing ma bo abonné a laara sera ɗo ngal jungo maɗa ñamo less seɗɗa a laran bindi boɗeji ɓeɗo windi abonné to téléphone ma be français woni to be anglais bo a laran ɓe windi subscribing na habda waɗa subscribing. Sera ɗo ngal jungo maɗa nano bo a laran ɗum waɗi ni liking a waɗa liking ɗon hollata min vidéo amin je min gaɗi fottanima ngam man tami ɓilla on be surutu tokke min nder vidéo man daron de no ɗum tan mi waɗirgo. Yawwa arande man ɗo ni to a wari a yiɗi waɗugo ɗum jotta en gaɗu ha mi tindina on de no ɗum waɗirte. Nda waɗa téléphone am ɗo nga hanga woni téléphone am jotta misalu sey mi nasta nder WhatsApp am banni mi nati nder WhatsApp am sey mi ɗaɓɓita goɗɗo misalu accu mi ɗaɓɓita numéro Salih Hassan jotta nda numéro Salih Hassan ɗo sey mi nata nder numéro mako jotta mi yiɗi mi yerɓanamo message sey mi yerɓanamo message banni misalu man ɗo mi waɗa vocal seɗɗa koda seconde ɗiɗi jotta sey mi yerɓa banni jotta sey message may ɗum dilla jotta nda on guinda message may ɗum waɗi nda téléphone Saleh on gui message may ɗum waɗi jotta to mi natayno nder message may banni on laari ndat ɗum ɗo o wawan o nata ɗum hedde ko heɗito ɗum jotta min mi yiɗi mi wila ɗum non mi tokkata mi wila ɗum jotta sey mi mema dow majum ɗo hedde ko heɗito ɗum to mi memi ɗo sey mi mema dow kondoyel ngel ngel gewton ɗo sey mi mema dow magel banni to mi memi dow magel a laari ɗum waddaniyam arande dow ɗo ɗum wiyam supermis pour moi e ɗiɗaɓum ɗum bo na ɗiɗaɓum bo ngol ragarewol ngol less bo ɗum windaniyam supermis pour tous jotta to mi waɗi supermis pour tous ɗo ɗum wiloto ha am ɗum wilo ha mako e to mi pasito to mi yiɗi ta mi wila ɗum bo mi waɗa annulé yawa jotta to mi yiɗi mi wila ɗum sey mi waɗa supermis pour tous ɗum wilo ha am ɗum wilo ha mako to mi memi banni ni a laari ɗum wilake ha am to a laranno ha mako hanko ma dat ɗum wari a laari ɗum holli hanko ma mi wili message ɗum may hedde ko heɗito ɗum o yiɗi heɗito ɗum bo ɗum heɗitittako. E jotta mi yiɗi mi wila message ɗum nda message ɗum bo kanjum bo ko mi yerɓanimo ɗum diga 15h43 jamdi 3 be minti 43 mi yiɗi mi wila ɗum jotta to mi waɗi banni mi wari mi memi dow kondoyel ɗo ngel may a laari ko ɗum holliyam supermis pour moi jotta ji am tan mi foti mi wila mi fota mi wila ɗum ɗum wilo ha mako dat ɗum ɗo bo ha mako hanko ma diga 15h43 mi yerɓanimo ɗum kala nde o yiɗi fo o wawan o heɗito ɗum e lawol ngol to mi tokkata mi wila ɗum ɗum wilo ha am ɗum wilo ha mako lawol ngol mi tokkata mi wila ɗum to ngam may ɗo to a wari a yiɗi gaɗa banni man ɗo arande man ɗo sey a wurto téléphone maɗa fuu a wurto téléphone maɗa banni to mi wurtake téléphone am sey a tabbitina a waɗi ni a wili kala kujeji ji nastunoɗa a yi mi nastino WhatsApp nga mi nastino kuje ɗo Telegram a tabbitina a wili ɗiɗi fuu a ittiɗi banni ɓawa to a ittiɗi sey a dasoa téléphone maɗa dow ɗo sey a dasa ni sey a wata téléphone maɗa mode avion mi tammi mo fof andi mode avion ma bo mi wiya flying mode sey a nata flying mode may banni a tabbitina a wati téléphone maɗa mode avion ngam ko a connecté no to a wati ga mode avion kala réseau fu dillan to sey a wurto banni sey a nata paramètre téléphone maɗa ma bo mi wiya setting téléphone maɗa sey a ɗaɓɓita nder application ji maɗa to setting woni banni mi ɗaɓɓita nda paramètre téléphone am ɗo sey mi nata dow majum banni ɓawa to mi nati dow majum sey mi dirto less ɗo mi wara sey mi nasta babal ragarewal ngal sey mi nata sey mi ɗaɓɓita to e date BR woni babal ha a natata hosirano téléphone maɗa date BR ni ɗon a natata to a wari arande man ɗo sey a nata
nda date be heure sai mi nata do majum banni. Yawa ɓawo to a nasti ɗum waddanima babal hosugo date e heure, yake fere to a wari a yiyan ɗum hollete babal hosugo date be heure may ɗo a fotai ko sa ɗum, a yiya bindi man ɗo a fotai ko a memi dow maji banni ɗi memata ko, to sai a mema date heure automatique sai a mema dow majum ɗo, to a memi dow majum sai a wara les ɗo sai a waɗa désactivé sai a mema dow désactivé banni. Ayi to a désactivé ɗum joni ɗum holli a wawan a hosa date be heure may ɗo. Jotta nda date le 23 février 2020, jotta message ɗum may ɗum yerɓonoyma sai a lara ɗum date kam lewru ndu o yerɓonoyma ɗum ɗum mari ñalaɗe no e nde hitande, sai a lara hora date may banni, misalu a nasta nda a wawan a hosa date kaza lewru kaza ñalande kaza a hora ɗum sai a wurto. To ayi min hande on o mi yerɓanimo message may nden bo mi yiɗi mi wila ɗum, jotta sai mi waɗa ok tan sai mi nasta babal heure. Yawwa to sai a nasta babal heure ma bo mi wiya time nda ɗum ɗo sai a nata banni, sai a lara message ɗum may ɗum ɓe gerɓonoynoma kam nde ɓe gerɓonoynoma ɗum, min bo message may ɓe gerɓonoynoyam ɗum 15h43 mi tan mi mbiɗen to mi yejjitayi, jotta sai mi eggino a ler may sai mi wartita ɗum 15h43 to 15h nda 15h ɗo 15h43 sai mi wartita ɗum, to a yiɗi ma wartay ɗum 40 hakkundere may ni ko ɓe gerɓonoyma message may ta ɗum salo minti jeeɗiɗi, to mi yiɗi mi accay ɗum 15h40, to mi yiɗi bo mi waray ɗum ha 15h42 banni sai mi acca ɗum sai mi waɗa ok. ɓawo to mi waɗi ok banni sai mi wurto sai mi waɗa minimise banni sai mi wurto, to mi wurtake sai mi loro mi wara mi ɗaɓɓita sai mi nata nder whatsapp am sai mi nata nder whatsapp am banni sai ɗum waddanayam. ɓawo to mi nati nder whatsapp am sai mi ɗaɓɓita to Salih Hassan dammoɗo sai mi nata dow mako banni. Jotta nda message ɗum may ɗum o mi yerɓannomo 15h43 ɗum yinno mi wila ɗum salake, jotta sai mi wara sai mi mema dow majum banni mi ɓiɗɗa mi jogo, jotta sai mi mema dow gel surel go je watta supermi sai mi mema dow magel. A laari joni ko ɗum waddaniyam, a laari joni ɗum waddaniyam babeji ɗiɗi, ɗum holliyam mi wawan mi superma ɗum je am, mi wawan mi superma ɗum be je mako hanko fu, jotta sai mi wara mi mema dow majum banni, jotta a laari ɗum wilake. Jotta a laari mi wili message may ha am ɗum wilake ha téléphone am, ɗum holliyam mi wili message may ha am, amma nda téléphone mako hanko bo ha joni ɗum holli ɗum wilaki, ko waɗi ɗum holli ɗum wilaki ngam téléphone am connectaki. Jotta to mi wurtoto no téléphone am mi wurto banni sai mi wara sai mi hosa sai mi ittaga, nane mi watinoga mode avion sai mi wara jotta kam mi ittaga ha mode avion may ɗo sai mi connecta nga, jotta na mi ittinga mode avion sai mi connecta be connexion ma bo be wifi, jotta min be wifi mi connectiri, nda wifi man déjà a laari ɗum wari, to ɗum wari joni sai mi nasta whatsapp am banni, ɓawo to mi nasti whatsapp am jotta a laari accu ɗum dillay, to a laari jotta laaru ha téléphone mako hanko bo, to a taskitoto no a laara ha téléphone mako ɗum hollete message may dilli ha téléphone mako hanko bo, nda ɗum ɗo mi tammi a laari ɗum dilli ha am ɗum dilli ha mako, to ɗo on lawol ngol a tokkata a wila, jotta yawwa mi tammi a laari ɗum wilake ha am ɗum wilake ha mako, nden bo ko mi yerɓuno ɗum neeɓi, to ɗo on lawol ngol tokkata mbila message ko da lewru ɗum waɗi ko hitande, kala message ji ɗi gewtutoɗa be goɗɗo fu to yiɗi ɗum ɗi sirri gewtutoɗon be mako a yiɗa goɗɗo feere nanaɗi ko hanko may ɓawo ɗon a yiɗaɗi o nanaɗi, ko ma a yerɓi message ha groupe, jotta kam ko ɗum photowol gerɓuɗa ko ɗum vidéo ko ɗum ɗume ko ɗum vocal ko ɗum bindi a yiɗi bila ɗum no ɗum neɓiri fu, to a wari ni a wilan ɗum latto an tan e to a wili ɗum ni warta ɗum dilli ha maɗa, ɗum dilli ha mbiɗuɗa ha gerɓunoɗa ɗum may, ko ɗum groupe ko ɗum goɗɗo gerɓanɗa ɗum. Yawa bandiraɓe fulɓe ɗo min gari ragare tindinore dede no goɗɗo tokkata wila message ɗum yerɓani goɗɗo ɗum wilo ha téléphone muɗum, ɗum wilo ha téléphone mo yerɓani bo be lawol koyngol. mi tammi non may ɗo ɗum fottani on ɗum seyni on sosai, e to wodi ko goɗɗo yiɗi ƴamtago ha majum ɗum sargi ɗum wawan ya ha commentary less ɗon o wawan o windana min o wiya min dade de ko fama ko yiɗi min tindinamo min mbawan min bo min jaabomo ha majum, e to o mari haaji min gewtida be mako bo ko bo wodi vidéo goɗɗum ɗum giɗɗon ma bo tindinore nde giɗɗon min gaɗana on mbawa matugo min ha numéro ji ɗi, on laara numéro ji kanji ɗiɗi ɗum fu ɗum numéro ji ɗi Sénégal, ɗum numéro amin bolwanay ɗon Adamou Harouna be numéro derɗirawo mo min gudata kugal may Salih Hassan mo lesdi Niger. min tammi toon mati min ɗon ni min tammi jabagol min tammi tindingol dedino kala ko ɗum waɗirte fof, e tangue jite waɗugo subscribe on abonna ha chaîne ma ɗo, e on gaɗa liking bo liking moɗon tangue jite bandiraɓe fulɓe yawwa, e nden bo on kabde on gaɗa partagé on partage ɗum on gaɗa sharing on gerɓana bandiraɓe e sobiraɓe diga WhatsApp Facebook, hamɓe fof heɓa ɓe daara ɓe mbotoro ɓe majum, ngam may on jarama bandiraɓe fulɓe, wassalamu aleykum.